Yamde jeedidi fawi silmaji capanɗi tati to Bamako kame Conakry tedduɓe heeɗiɓe yonti nantidi on kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabruji subaka ɗi to Mali hooreɓe laamu fadde ngu ɓami alarba hanki pellital dartinde golleji landaji dawruɗi fandare maɓɓe e ɗum e wi maɓɓe ko yidde deƴƴude leydi ndi ngal pellital ɓamako e saaha lural hakkunde lundiɓe ɓe e laamu ngu gila miijo yolde landaji dawruɗi nantina toon to leydi Guinée caggal nde ardiɓe laamu fadde ngu nantini e lewru tata ɓuuru faltindu ma loriɓe wargoji 28 septembre joɓe haqqeji mumen hanki jagorgal kalfinigal sariya joddima e wokaɓe maɓɓe ngam ƴewdi holno ngal ballal jogori fecciredi toon to Vatican andaka taw lomto Pape François dental cardinal ɓi temedere capanɗe tato e tato ngal heɓani taw nanodiral e ñalde maɓɓe adinde hanki nde ɗum feñodira ko e curki ɓalewi e dow chapelle Sixtine e on saaha noon berlodiral bomboje ina jokki hakkude e nde Pakistan limori mayɓe e no wayno ɓeydima mayn gartu hen e nder kabruji tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗe duniyaru on calminama to leydi Mali hooreɓe laamu fadde ngu ɓami hanki alarba pellital ngam dartinde dendagal golleji landaji dawruɗi e dilleji maɓɓe fandare maɓɓe ɗum e wi maɓɓe ko yidde deññude leydi ndi ngal ɗon pellital noon ɓama ko e saaha mbo landaji lundiɗi ɗi noddi seppoji e balɗe ɗeɗo foof ngam salade yologol landaji dawruɗi e no ardiɓe leydi ndi jiɗiri ɗum ni e noddude kadi yo laamu ngu wartiri e juuɗe siwilɓe pelle dawro kewɗe kolli ina wayno ko ɗum yaɓɓugol haqqeji e bani adama en keɗoto jantore Oumouba pelle politique Mali société civile e kala lundiɗo laamu to ganama golleji mon ɗi koye nder décret mo Assimi Goïta siifi hanki woni ko ɗum canga ka télévision leydi ndi o hoorejo konunkoɓe cattuɓe laamu no wi'i ko fii no ɓuttu tabitira addi ɓe ƴettude nga pellital ɗum noon waɗi e sa'i mo tawata ɓe lundiɓe no nodditi seppo fii hollugo anga weltare maɓɓe ɗum ko fii nde eɓɓore fusayde ɗe pelle politique e no laamu potal artira Mali ɗuɗuɓe waɗi yewtereji fii o alhaali e ɓen no tawa fedde adunare daraninde hakke neɗɗo woni Amnesty International nde fedde yamiriɓe hooreɓe artugo e ngal pellital maɓɓe ko ɓuri e yawude Aliou Tine daraniɗo hakke neɗɗo ardiɗo fedde Africa Jom Santer kañum no wi'i ɗum ɗo ko hunde hulɓinide e kadi ɗum haɗay tabutugo ɓuttu e nder leydi emo ñaagui ɓe waɗugo yewtereji fii no nanodira waɗira hakkude ɓiɓɓe Mali fedde daraninde hakke neɗɗo Mali kañum no maapi ɗum ko fii o angal teddingo ko hanani neɗɗanke e angal teddingo fodari ƴettanode gila hitande 2023 nde fedde to rike ngu laamu artugo e ɗin alhaaliji ko ɓuri e yawde Oumouba